donc yeɓoɓe jalli on men man je sur gorko mo korkade Bonjour, bonjour. ko woni hande invité men ko olon yo arɗo hakkunde ɗo jeemu quoi o ko mam si mo kor fulɓe ndenden fulɓe ndenden way mamzo mais so fulɓe ndenti joni no mbatten fulɓe jangen ful a mamzo mais ko mbiɗa kadi e kawral ngal fulɓe kawren fulɓe nden mamzo mais fulɓe ko yeeso goni no walla ko caggal gonden ɓiɓɓe Nganden pullo fof ko pullo. dental hono mun ala e fulɓe mamzo est ce que hande ɗum ene heewe fulɓe no feewi nenen leefi fulɓe de kanko saabi e ɗum na ful way mamzo mais aɗa horsini fulɓe de kono a lamdama kadi ko saabi ɗum quoi holko saabi fulɓe ne mbarodira koye meɗen na fulɓe Ah, ça c'est la vérité. a mamzo sino vraiment aɗa yima quoi mais an holon tan hande tan ganduɗa guiɗo pular taw ko mawɗo ya aɗa horsini wadde ne bellodiri haadi malik si korko jeeri yalla yurmo ya fo guiɗo pularde way mamzo ça va mais est ce que fulɓe walloɓe jangguɓe jangguinoɓe ne ñooro ene ñoro walloɓe ene ñoro janguɓe ene ñoro janginoɓe ene ñoro way mamzo mais ɗemgal men ngal kab juno potanne waɗande ngal ya gimmoɗen daroɗen naade kaɓoɗen ɗemgal meɗen naade leñol meɗen Très bien, applaudissez. allo mamzo si no machallah ewo gimmude kam wonɗen ɗemgal men wullama luukama kono haydara waylaki fulɓe mi yiiɗa ketten caggal de kam fulɓe gimmoɗen daroɗen naade fulɓe no hande plateau ne weeli quoi mais an mamzo si an to jeeɗa ya ara haalno yimɓeɓe o ko mam si mo korko jeltande belal fuuta ñooro ok Très bien, applaudissez. si ce e gaccirta noon donc addanam inde goto tan gacciren noon ok addi malik si guiɗo pular yalla yurmo yafomo ɓiɓɓe ful donc mbaɗon partagé ko mamzo si gorko mo korkaƴel dande beelal yentude lil bokum gorko mo madina leeri fulɓe ndenden de kawren ɗum ɗo woni rap